aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, en garti e windande men hande noon eɗen janga harfere nde ganduɗa ma kartuɗa ma mbiya ha. Ayi ɗo ko ha, hi, hu, kowal, sidda. ɗo ko han, hin, hun. ɗo ko podgal ha, hi, hu, hi, ha, hi, hu, han, hin, hun, ha, hi, hu, hi. Ngel ɗo pesgel ko a waɗi wiya ha. Ngel ɗo pesgel ko i waɗi wiya hi. Ngal ɗo tura ko u waɗi wiya hu. Ngal ɗo kol ko a addi wiya sidda ko a wiya nde noon ha, hi, hu, ɗiɗi dow ɗum ɗo woni an o, ɗum woni ha o wiya han. ɗum woni in o wiya hin. ɗum woni un o wiya hun. ɗum ɗo woni ha koko fooɗi ay ha. hi koko fooɗi ay hu koko fooɗi ay he koko fooɗi ay ha, hi, hu, han, hin, hun, ha, hi, hu, hi. ƴettu kuɗol ma e karnema mbañitoɗa janga ɗigga. a hoolaki hoorema ƴeewa camorom ɗakkaɗa sara makko o walluma jiya lawol. aɗa ñaani ballawo ma noddu en e 00221 117 906 14 81. mbaɗa yaya ma yi WhatsApp o ngara caggitoɗa. a saggani noon alhamdulillahi rabbil alamin. ko musidɗo mon giɗo mon almuda mon nder e bowal Yaya Ly kono Sénégal. alhamdulillahi rabbil alamin. on jarama, wassalam.